Partagez s'il vous plaît. Bawgal yewti pulago. Sanne. Ceerno Hamidou Yaraban ko gena tottuma teddungal am. Aruni bata bate baban bata bate. Yeli hewi jibdere koy ciebe num so ha yori watta yuude. Anon tama yewi. Dine e dimago gartidda. Geno gongdinda. Nelado nyembata Cheikh Tidiane woni faroma. Yidde Cheikh Oumar Al Foutiyou koko selli e bernde ma. Ha Safinatu Sadat woni faroma. Ceerno Basiru Muntaga da ha Cheikh Oumar Al Foutiyou woni darogal ma. Janginde diine e fina tawa woni gojama. Moƴƴo kuno mo moƴƴere mum julɓe kaali. Mi nawtuma jowol yowi loode haa to kuña kaari. Mi gomɗini ko toon anduɓe e moƴƴiɓe mbaali. Kettode min mima Ceerno Hamidou Yaraban. Diine l'Islam kame fina tawa woni faroma. Djiby Touré mi salminima. Kala gonɗo ɗo yo wottere holno hoore mum waɗa signe hande tiniyama kolle koye mum Seydou Nourou Wane kala hen keɓɗo gueɗal ma yoho iwdima koto jowol ha kuñakari wojere ma tikti ha anduɓe kaali Djiby anade ɗo yero camo si mi salminima mi jade kame ɓulnade ngam windude defte tati e Cheikh Oumar Al Foutiyou hen wotere ko firde e faccirde e findinde e firjinde deftere Cheikh Oumar Al Foutiyou Safinatu Sadat kono subaka jomburo nangue hoore kellaw godda Adama Aïssa Elimane Siré Samba Demba Ali Moutar ɓuttolataala joom hoore mawde no rondaki mandu ñaama e kurus nana e taltali salliki ɗo futuro juɗɗum feññague darde mum tentini kettude min mima Ceerno Hamidou Yaraban diine l'Islam kame fina tawa woni faroma Ceerno An haala makko golloto golle ko Raky Sow sawa golloto haala Safina FM Safina TV Safina Hajj Dara Cheikh Oumar Al Foutiyou Zawiya Cheikh Oumar Al Foutiyou ɗum fo ko golle ma Ceerno ko noon tigui rigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ne tawno aduna ko waɗi o adara haali golle gado haala kawatiɗo haalede kono kala ko jiɗɗa welde yurminade wiide ko meeɗi yettere ko natti ɓe mbi ala aduna ko cabbi gorle ɓe mbi ala aduna ko mawɗo nayejo ne tugui sawru mum ɓe mbi ala aduna ko laatil jiire meme tan ɓooro ne tawno aduna mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata ala ko gasata sowona laamu gueno ɗum noon ɗo enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde ne haadirta ni henna ene moƴƴi kala moni kala ɗo woni kala eɗo woniri kala eɓe wondi kala gollo golle juɓɓuɗe jumtuɗe pawodinɗe ɗe gandanɗa hoorema ɗe galda e gulwulti taw janggo e jaam so tawi o suuɗima leppi leydi mo ɗacci cimtol ne haadirta ni henna ɗum noon sikki ala ko ardi foof ko yidde wiide bandiraɓe tan mboɗo sikki c'est la première fois ne garɗen ɗo henna wadde ɗo henna koɗo wiya direct gam yidde tigui rigui ha joni weltinde bandiraɓe fulɓe ɗo mbawi wonde e jokli windere nde kala ɗum noon sikki ala ko ardi foof mboɗo innito min mboɗo wiye Ahmadou Koumé mboɗo jeeya e nokku no wiye Diaba Dekle jeeri ciwalle walo goje nammadi kaƴel Boubo Awdi ɗo kelaw sekkanno jamma taw ñalawma haalaka gural Fatimata Dulo modi pullo pernoɗo Badiane ne kaƴe gari ne ndendi bulalari kone merni ciwe yiri talla dawñere den fawru ngade hokkude sawo luminiɗo so weldi beeɗi beelen ngoye kumba beelele gawdule jama noon no nodiremi DJ Dou ɓene mbiya titone leñol fulɓe sikki ala kono noon hay sinno so tawi tigui rigui en jonani titonde eɗen battori titonde nde tawno mone men kala ko titonde kala parnoriɗo asko mum asli mum fina tawa mum ganni mum donaɗi mum gowaɗi mum ha e conce mum ene foti tigui rigui wattude hakkille mum e ko fini tawi ko ɗon noon fulɓe mbiɓe neɗɗo ñawata rokkirteɓe so selli yo wonde mumen moni kala yo fam aduna ko bobri garɗo kala ƴamata kono hay goto resata saabu mono wima humana aduna sudda tampere koye hoɗima ɗum kono mo hurtini aduna dambi kala sañjo ko musidɗo mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam
en beltinimo noon baɗɗo sababu ha mbawiɗen wadde ɗo hen direct ne tawno ko sabu waɗi sababu te kala ko sabu binaɗi moƴƴani mo yettani sababu yettara Allah ɓe mbi ala mo yettani sababu yettara ko Allah sababu o noon ko gorko pullo jonaɗo hoore mum gorko pullo jiɗɗo pulagu kala ɗo pulagu nodɗum ene heeɓi ene hebli wi wonde kañum ala ko ɓurani ɗum e nder leƴƴi goɗɗi so wona leñol mum ngol fini tawigol on noon so tawi haalama mbiyen wonde Ahmed Tidiane Diallo no tawno ko kanko woni eɓɓuɗo oɗo page ko kanko tigui rigui woni cosɗo oɗo page ha hande kala kono wiye pulagu ene yiye e nder oɗo page kala ko wiyatake tigui rigui ha joni walla kala ko jeeyaka e pulagu ene wayno ɓennata e nder oɗo page guila ɗo banggue vidéo ji guila ɗo banggue nate ha e ɗo banggue information ngaji ɗi gandanɗa hoorema hokkirde kabaruji ɓiɓɓe fulɓe o mona doga hen jamma e ñalawma kono noon o yaata goto o joɗota ko goto nde tawno kala ɗo woni e kala ɗo woniri e kala ɓe o wawi wondude won ko woni e dow majjum kadi mboɗo sikki so tawi pulagu wiyama pulagu laatima pulagu eɗen gandi pulagu ene jogui ko jogui ene jogui sukaɓe mum ene jogui mawɓe mum ene jogui rewɓe mum ene jogui worɓe mum wadde noon sen mbi wonde o yaata goto o joɗota ko goto ne hadirti henna omo yaada e waɓe ne Baydi Malick Diop sikki ala taw noon ko yeri mayo mo yarani debele mo bacca balaji e dimbeje ngari mayo tanum jaltaɓe tikkalaɗe kay mo duñani julko awƴani jolika joom haygo e dongo ne hadirtini henna ne tawno alay saago ko ardi eɗen naata e nder buddi yewtere men mbawen e tengtinde mbawen kadi ha joni haalande yimɓeɓe holko woni sababu men wadde ɗo hen direct hande noon garmi ko wadde on présenté hooram woni garmi ko haalande on tigui rigui mboɗemi e nder page bawgal yewti pulagu mboɗemi e nder page ɓiɓɓe fulɓe mboɗemi e nder page mo gandanɗa hoorema fodde 150 ujunere e capanɗe jeetati e tigui rigui ha joni 180 e capanɗe jeenayyi e goho ɓiɗɗo pullo mbaɗi abonné ha ko wona ɓiɗɗo pullo ne hadirtani henna ɗum noon sikki ala ɗon fulɓe mbiyata dental pooli jeeyidango te kala mo yiyana ko hulantake kala ko rendi huule herse iteneguel ne tawno so tawi en donki rendude dental ngal poɗɗen rendude ngal ndenten dental buubi ñaaki mbase rentude dental buubi walla mbase rentude dental ɓowɗi ne tawno dental ɓowɗi ko welelele yitata gonga fitma ɗaccay ma ñaw e nder oɗon tuma taw wawa jibinandema hay batte dental buubi kadi eɗen gandi haɗete ñamde ko poɗɗa ñamde hatma ɗanade ɗe poɗɗa ɗanade e nder oɗon tuma haljinma tawa kadi ala ko wawi jibinandema sowona kono wiye micro kono noon dental buubi ñaaki keewi ko wajjikinade gona e lekki walla keewi ko wajjikinade e nder oɗon tuma gona banggueji goɗɗi ɗi jiida ha joni e nder ɗon banggueji kono noon ɗon ɗo bajjikini ɗo ene jibina kañumen jibinta ko ɓuuri welde woni jumri ɗum noon hay sino so tawi piɗima ene muusa kono so tawi piɗima kewani ɗaccide ma ñaw ɗum noon c'est très important wadde noon ko ma yimɓe ndenda kuule kerse itineguel ko noon ceerno Mamoudou Dia wi dental ngal noon wona dental tan ngal gandanɗa hoorema ko welelele yitata gonga ala wona ngal ɗon dental wona dental ɗemɗe dental wona dental terɗe dental ko dental ɓerɗe dental ko dental ɓerɗe so tawi yimɓe ndendi dentade to banggue ɓerɗe ngal dental wona dental noon yimɓe mbawa rendude gaga coccodirani ɓerɗe yimɓe mbawa rendude gaga kaɓane mawmaw yimɓe mbawa rendude gaga tigui rigui ha joni ndendani jooɗi ndendi eɓɓo ndendi fandare ndendi kuccam ha mbawa yoltude hujjaji men ɗi potata wawde yoltude ɗine hadirti henna kono noon mi yiiɗa daña mi yiiɗa gona jinmi ko bona ngal dental wona dental waytangone gilli wuuga e sammere ni yiɗat hande tan acca janggo ɗum noon so yimɓe ndendi haadi yimɓeɓe ɓe dawani fodde goto e mabɓe foof fotata e goɗɗo o gueɗal moni kala ene andi ko Allah lubri ɗum kadi moni kala ma wot ne sohla e ngal ɗon dental wadde noon so tawi a andi won fannu mo mbawɗa won fannu mo mbawruɗa koye fannu mo mbawɗa o e fannu mo mbawruɗa o ko on yimɓeɓe padirte ma kadi ko on fannu kadi mbawata wadde hunde ha hunde nde wona hunde janggo e jaam keɓa hen kono wiye cimtol wune ɗum no aussi c'est très important ngam dental men noon wawa jalɗude wawa tabidde wawa laatade alay sago ko ma jaɓen waddude juuɗe fandu alay sago ko ma jaɓen waddude juuɗe fandu ɗon ɗen jaɓani waddude juuɗe fandu ala fof ko mbawɗen humnude ala fof ko mbawɗen humnude ne tawno so tawi ladde
so tawi ladde dawri wonde ene howe kullel ladde gongel e nder ladde kala ko hattani ko ɗum woni ko addata eɗen gandi ko ñiwo addata ko wona ɗum woni ko babba addata ko babba addata ko wona ɗum woni ko rewandu addata ko rewandu addata ko wona ɗum woni ko wojare addata ko wojare addata ko wona ɗum woni ko fabru addata goto hen foof e dongal mum kono goto hen fof waɗa yewana dongal mum no tawno dongal mum ene wawi woɗoɗe heedi ɗum tagui mi noon wiide ittu ɓoggol ngol mbaɗa ɗum e dammol ngol walla gadda dammol man ha joni mbaɗa ɗum e ɓoggol ngol firti wonde ko yo dammol ngol huma tan ne haadirti yanna ɗum tagui ittude leɓol waɗa ɗum e dammol ɓeyda dammol kono usata dammol ngol hay batte ɗum noon ko wasiya mo jogdimi e rendo fulɓe ko wasiya kadi tigui rigui ha joni mo jinmi e rendo fulɓe ɗacci ɗum e hakkillaji men ne tawno ene gasa ko kalanmi ko wononɓe ɗo hene ɓuuri kam andude ko kalanmi ko mawɗo goto wi kam Amadou Biame nam o so tawiɗa haala miijo wontata heɗotoɓe ma mo ceɓɗa gandal e ceɓɗoma gandal e mo jerodirɗa gandal wadde noon sa andi ko kalata ene kaldata eɓe kaldata so ɓooyi seeɗa kadi andi to kaɗata a jalnat haala a waynata haala ne tawno haala meeɗi haalede woyɓe mbi haala holko goyata o wi kalɗomi o eɗo haalimi ɗo eno haaldatemi ni eno durtinirta kelme ɓe ɗi wona ɗon tigui rigui ha joni woni foddam haala jali ɓe mbi haala holko jalata an koye serkiti a hoyni koyɗe koye o wi kalmi koɗo ponmi haalede kalami koɗo ponmi haalede kaldami ne ponmi haalirede kalɗomi o ko poɗɗo haaldemi no durtinirta kelme ɗe ɗi ko noon tigui rigui jinmi haalirede wadde noon bandiraɓe enen kala eɗen poti wawde andude tigui rigui goto e men kala ene jogui fodde e nder leñol ngol ay an biyowo wonde ko nawrata leñol ngol Fouta leñol ngol ko nawrata leñol ngol yesso ngo wona an nawori wonɓe nawori gaga ene yetto e ma faam ko an leñol ngol adi toɗɗade goto wawa wonde leñol kono no wawi wonde jikki leñol haadi noon goto foof ene wawi wonde jikki leñol annene wonɗo pawɗa wonde jikke leñol e nder fannu mo gonirɗa o so tawi koto wawde wadde hen kopporeje mum no ɗe poti kala wat so tawi aɗa jogui haalaluji juɓɓuɗi jumtuɗi ñotoji ɗi gona taƴoji haala so tawi wonɓe jiiɗa ɓe soɓe taƴodiri aɗa andi wonko ustata e nder leñol ngol wat feere jokkodiraɓe so tawi aɗa jogui eɓɓo e miijoji e pandale e kuccam e fartange wat so tawi a waɗi tan e gantuma wasata e nder onon tuma leñol ngol daña ko yiɗi dañde ko walla laato ko yiɗi laatade ko ne handirti ñamma kono noon sa sikki an tan ko an wawi an tan ko an foti an tan ko an hatojini an tan ko an foti ardade ko an foti yiyede hunde foof ala mo ɗaccitta hen ko an tan ala aɗani funta hoorema ne tawno wonko cikkata ko an tan wawi taw won goɗɗo ɓurɗoma wawde goɗɗo caggal ma nana heɗima heddoto noon ko gufnadema nde e foɗanadema nde ko ɗum addanta jomum tigui rigui wasa yidde jirodirde ma ne tawno wonko ƴewata ne tawno ɗo enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde mo jikki koko gasata mo jubbi koko gasata ala ko gasata so wona laamu gueno bandiraɓe musidɓe voilà en beltinimo noon on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ibrahima Diallo en cuwenimomo joni o holli yimɓeɓe tigui rigui omo jogui fartange e direct men mo mbatten ɗo hen e nder page makko walla page men bawgal yewti pulagu bandiraɓe musidɓe onon kala wonɓe ɗo hen mboɗo yiiɗi goto e man kala yo tinno waɗa partagé e nder page mum walla mur mum Facebook oɗo direct mo mbaɗami mboɗo yiiɗi goto e man kala gonɗo ɗo komi ñaaguiɗo ɗum komi ñagori ɗum sibu Allah yo wat partagé e nder mur mum Facebook ne tawno ko partagé nde wadde partagé nde ko ɗum addanta ɗum layde so layi goɗɗo yiya ne jiruɗa ni fartange mo goɗɗo heeɓi hen o annene goɗɗo wawa hebde e nder oɗon fartange sanga ne keɓɗa fartange ɓenninɗa oɗon fartange ko hono noon yarata en calmini Yaya Guissé noon calminirten aussi Tras Thiam calminen on no ganduɗa ma kañum woni Elage Diallo calminen Mamadou Samba Ba noon calminirten Yero Thiam Djibi Touré en beltanimomo yo Allah hokke hirde jaam anene calminen aussi Sow o weltanama Dieynaba Diallo to États-Unis d'Amérique ko guiɗo sekil denɗaɗo gurdam neɗɗo jiɗɗo pulago battor ɗum kadi dewintoɗo gueɗe men te handirtini hen Raki Sow mi salminima Seykou Tall noon tigui rigui tokore Seykou Mar Kodada Maysa Ilman Siré Samba Dembali Moutar ɓuto latala joom hoore mondo ronaki bandu ñamoy kurus nana taltali sali guino futuruji ɗum feññangue o mbiyata Samba Dianguinde Dadi ine handirtini hen noon calminirten Esman Kane o wi kam wonde baɗam
fulɓe fof baydi malik mi weltanimama mi weytanimama gueno yettama duwanama mbajjiri jarama manama Mas Ndiaye kadi aussi ko dewintoɗo gueɗe men kala e saaha o weltanama no fewi no fewi no fewi o wiyama tan kisal mbajjire makko ne hadirte ni henna ɗum noon sikki ala Salif Sall en calmintumo guiɗo sekil dendaɗo gurdam gonɗo toon to France en beltanimomo konko e joom suudu makko ne hadirte ni henna e ɓiɓɓeɓe kala ne hadirte ni so tawi ɗum ɓenni bandiraɓe woto cikken wonde enen fulɓe eɗen jogui sembe e nder oɗo réseaux sociaux eɗen jeeya e leƴƴi ɓurɗi mankude sembe e nder oɗo réseaux sociaux holko tagui mi wi noon won yeruji ɗi jinmi rokkude on ene saɗi hande ɗo jeyata page baɗo hande ne page bawgal yewti pulago jogade wonde fodde 100 000 abonnés e nder page mum walla 100 000 pawɗo abonné e nder page mum ene saɗi ɗo jiyata ɗum ɗon ene woodi noon groupe aji adini groupe et page c'est diamétralement opposé groupe et page ene ɗeɓi nandude kono wonɗo ɗeɓi sertude groupe et page wonɗo ɗeɓi nandude kono wonɗo ɗeɓi sertude ne tawno page koko herori groupe noon ala ko herori ene waɗa noon kono wiye administrateur uji comme no page jogorto administrateur uji ni ɗon ko gueɗal won ko joom page wawata yiide e nder page walla won ko administrateur gonɗo e nder page wawata yiide e nder page taw on mbaɗowo suivre page o wawa yiide ɗum ko wayno message uji garoji ko wayno so tawi yiiɗi wadde direct ko wayno so tawi yiiɗi wadde publier ɗum ɗon foof an mbaɗɗo abonné e nder page o a wawa yiide ɗum kono groupe sa yiiɗi wadde publier a wadde publier heddono noon ko groupe bellitaɗo dokkaɗo wellitare e nder oɗon tuma sangar so tawi neɗɗo waɗi publier e nder oɗon tuma affaire o ene wawa arde direct kono so tawi ene waɗi e groupe aji goɗɗi ɗi ganduɗa hoorema ɗin koko mbaɗa sécurisé so tawi noon a waɗi publier alay sago koko ma administrateur o waɗa ɗum approuvé ne fuɗɗo wawde nadde e nder groupe o en jii groupe Kalen Pulaar ene waɗi plus de mawon 200 000 abonnés eko fayi machallah gueɗe kewɗe ene ɓennino hen kono noon gueɗe ɓenninteɗe hen ko ɓuuri hewde les plupart ko so tawi ƴeewi titonde bindol ngol ko français wonata hen ko gueɗe kewɗe ɓurde ɓennide hen ko politique kadi enen en ƴettata gurdam men fof payen ɗum e politique gurdam men fof wota ƴetten ɗum payen ɗum e politique culture nanɗo social nanɗo e nder oɗon tuma eywa e gueɗe goɗɗe ɗe jiida e ɗum ɗo nanɗo hande ko hunde fonde ƴellitede ko hunde fonde yewtede ko hunde fonde nde garanɗa horma jalɗinede ɗum ɗon aussi eɗen mbawi yarude e nder oɗon fannu beele aussi yimɓeɓe ene mbawa andude e banggue culture holko woni actualité o voilà banggue développement holko woni actualité o banggue social holko woni actualité o pourquoi pas kono noon hande sa ƴeewi page uji men ɓuriɗo wawde wadde suivre ko page uji politique e nder ɗeɗon gueɗe sa ɓennini ɗiɗo page uji min e yiyandam ne tawno mboɗo e nder réseaux sociaux ji ene saɗi ɗe garata jiiya page mo gandanɗa hoorema ene waɗi ma won plus de 100 000 abonnés ene saɗi ɗo jiyata ɗum sa ummimo noon ɗo banggue Facebook no sa ummimo ɗo banggue Facebook a yeehi YouTube elle mato ko toon ɓuuri bonde toon kam YouTube en ngala toon gueɗal te ala fof neɗɗo ɓurɗo en wawde nadde e nder YouTube enen leñol men wiyeteɓe fulɓe hedde noon se en naati wona jeeyi men o waɗi en intéressé ko jeeyi janano o sa jaggani ko poɗɗa jaggude jagga ka fotani jaggude sa jaggi ka fotani jaggude mbajjikinoɗa te kala ko wajjikini teela te kala ko teeli weɓa songude ɗon mamam wi kam Amadou mbiyomi nam o yiɓe leɗɗo ñawata rokkirteɓe so selli yo wonde men moni kala yo fam aduna ko momri garɗo kala ƴamata kono hay goto resata saabu mono yima humana aduna sudda tampere hoɗima ɗum mo hurtini aduna dambi kala sañdi ko musidɗo mum tigui wadde noon hade ma soytude soyde janande bandiraɗo musidɗo tedduɗo keɗiɗo wat feere coyta soyde ma ne tawno sa soytande soyde ma ala coytanoma soyde ma ɗon ko gueɗal nalankoɓe mawɓe e nder rendo fulɓe ko wayno Abou Djouba de en ko wayno Ousmane Hamadi Diop en ko wayno Kanel Diop en ko wayno Aliou Guissé en ko wayno ɓen ɓe gandanɗa hoorema hajude kañumen goni funeɓe Fouta en ko wayno Gomu Pinal Walalde en ko wayno gasata hande ene saɗi mo natta e nder sen mum YouTube tawa hen 100 000 abonnés walla tawa hen 50 000 abonnés bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe
ene saɗi mo natta e nder page mum YouTube tawa hen 100 000 abonnés walla tawa hen 50 000 abonnés ene saɗi ni scène mo jira hay sino so tawi wona scène personnalisé hay sino so tawi ko scène publique woni no mbiyeten par exemple Pini TV en woni no mbiyeten par exemple ha joni télé menen e ko nandi en e nder on tuma sa ɓennini télé men e Pini TV ala chaîne mo jiyata koɗo banggue enen ga fulɓe joguiɗo 100 000 abonnés ɗum ko min Amadou komi wi noon ne tawno mi waɗi hen wittoji ko hakkude joguiɗo 10 000 abonnés hakkude joguiɗo 1000 abonnés hakkude joguiɗo 3000 abonnés hakkude joguiɗo 4000 abonnés hakkude joguiɗo par ce que ñanden mboɗo haalda e mar jamin tekki ko ɗum woni komin kaldanno o wi rendo fulɓe ene mankira ɗo banggue communication rendo fulɓe ene mankira ɗo banggue communication enen so tawi en lotti wonɗo yettata ko ni e nder men saka ɓennaɗo men ɗo ko ɗum tagi noon kamɓene aussi eɓene liggo hen ko heewi ne tawno hande neɗɗo ne yaltina son pattam lamijo woni morceau pattam lamijo taw ko morceau poɗɗo filtodirde e nder windere nde morceau o noon o ronka ni wonde yo rendo fulɓe ngo hettido ɗum e nder nokku mo woni o ɗum ko côté communication men yahani hay nokku il faut kalden ɗum ɗon pamodiren ɗum ɗon ne handiti yan hay so ko ɗo banggue information ɗo banggue joljole e nder oɗum tuma so tawi a nanani olof a nanani français tan pour mbawa andude ko yahata e aduna ko caɗele saqqede wonata mbatte hakkillaji ko kalmi ko no moƴƴi walla ni so tawi aɗa anda ko kewoyi ko ma information yawta ha fawa balɗe ɗiɗi balɗe tati ne puɗɗa wawde hebde e information enen fof eɗen gandi ɗum enen fof eɗo kumpiti ɗum wadde noon hande pinal habtorte ko pinal bandum pinal habtorte ko pinal bandum pine ɗe nana mottodira ne ɗemɗe ɗe mottodiral ni kala hen mo pinal mum ɓuuri jalɗude naworto pinal gongal keddigal ngal jomum wotma imposé pinal mum moɗeɗa e pine mum moɗeɗa e ɗemɗe mum mo moɗa e pinal fof moɗete e ɗemgal mo moɗa e ɗemgal fof heewi moɗede koye pinal ɗum moni kala yo wattu hen hakkille mum moni kala yo faam ɗum ɗon moni kala yo humtu ɗum ɗon mono wi eno wonkino ko wonani noon natta wonde ko wonno ko sa jaggani ngal ma jagga ngal janangal sa jaggi ngal janangal ngal ma ngal aɗen yeɓi hen ene fito jaa ha e ngal janangal ngal ma ruta jaka e maggal jeccirɗa ngal ma tawa ma isa nini ngal ko ɗemgal moni kala yo wurtin ɗemgal mum min noon ene jakimi ko ɓiɗɗo pullo wonata ɓiɗɗo pullo laato ɓiɗɗo pullo jibine e pulagu mawna e pulagu ne handirta ni hen eywa intire keddam heewa e reedu mum mawna tan jikko goɗɗo ta farnorade ko fini tawi ko pulagu ne wayi welde ni pulagu ne heewi ene wayi heewde fartange ni pulagu ne wayi heewde gartam ni e nder oɗon tuma so tawi wonde a woni ɓiɗɗo pullo poɗɗa ko farnorade ɗum joni noon bal o woni ko e nder kawuji men tinnoɗe onon yeɓoɓe ɗo ɓe goto e mon fof kala ne yi lien o ene andi ko fulfulde nde tagui ɗum ummade yo ɗum partagé kadi goto e mon fof so tawi naati e nder YouTube yo wat feere waɗa recherche ƴeewa page uji ɗi gandanɗa hoorema ko ɓiɓɓe fulɓe ɓe jeeyi ɗum yaha wat toon abonné noon ene waɗi no waɗirte sa anda hunde namdo hunde nde kono sa anda hunde a namdota ko hunde a mayat ka huma binne mayata ka majjuɗo wona a ari ɗo winda abonné ɗo tan mbaɗa abonné cikka wonde abonné o tengtini ala c'est pas comme ça to winda abonné ɗo so tawi a waɗi hen abonné ha pari ene jogui hulde wotere nana sara abonné ɗo ɗum wiyete ko cloche de notification cloche de notification sa ɓoƴƴi ko kulɗe tati addata wande ne hulde nde ɗon no ɓoƴƴiɗa nde hulde wonde dow ene waɗi traité ɗiɗi nde ko nden ɓoƴƴata wona active cloche o kala vidéo mo jomum nanni a yiya ɗum e portable ma ne jirata message vocal e nder portable ma ni ɗon ko gueɗal kadi eɗen gamani ko men ko enen fulɓe eɗen gamani ko men ko holko woni eɗen gamani ko men ko neɗɗo waɗat partagé neɗɗo vidéo mum woni lien o au lieu ko neɗɗo o tappa e lien o yaha YouTube yeeɓoya ɗum ɗon wiyanma ko wadde neldam tinno neldam vidéo o
réseau mo moƴƴani tinno neldan vidéo mi waɗanma ɗum partagé mbata anda so tawi a yeehi a waɗi téléchargé vidéo o e nder YouTube a addi ɗum nder WhatsApp aɗani hirsa joom vidéo o cikkuɗa gonɗa koye walludemo ala a wallani mo aɗani hirsa so tawi ko son mum so tawi ko clip mum so tawi ko vidéo mum aɗani hirsa jomum a tinani so tawi neɗɗo namdimama vidéo a neldani ɗum tan jagguirima wonde ka ennemi walla tawa a welaka walla ni jagguirima wonde ko woni fansema ko eywa an ɗum ɗon safanima tawa anda an won fandare nde joguiɗa hen taw jomum anda hol conséquence uji ɗum jogori jibinoyde janggo e jaam paame YouTube ene yoɓa il faut pamon ɗum ɗo YouTube ene yoɓa YouTube pay Facebook ene yoɓa Instagram ene yoɓa TikTok ene yoɓa mais nak wonɗo audience uji ma tolnoto ko ɗon hono noon joɓirteɗa par ce que Facebook ene waɗe monétisé YouTube ene waɗe monétisé Instagram et ainsi de suite ɗum noon il faut ko paamen ɗum ɗon mere tagani kala nde neɗɗo waɗi vidéo yaha nannoya ɗum YouTube janggo e jaam fero e vidéo he ko gandanɗa hoore ma ce sont des millions walla fero e vidéo o ce sont des centaines de mille e nder oɗon tuma wadde noon paame won gartam gonɗam hen ɗo noon ko enen mbawata sembinde nalankoɓe men jaydiyankoɓe men haaliyankoɓe men wittiyankoɓe men mogiyankoɓe men ne mbawaten wadde ɓe appui tigri hajo appuyé e nder YouTube e ha seniji mabɓe mboɗe dutto mbaɗe monétisé beele kamɓene ɓe mbawa hebde hen keɓɗe ɗe woɗɓe ɓe keɓata hen ɓe hande en jii e nder leƴƴi gonɗi ɗo henna wonduɓe men ɓe woni hoddiɓe men ɓe en jiiɗa toñde hay goto en jiiɗa rewde inde aɗa yiya nalanke ummo tan wiya wonde ko min mi anda haydara mi wawa haydara ko joni puɗɗotomi jomum walle ha daña oto jomum walle ha daña galle jomum walle ha watta wadde voyage partout dans le monde entier en jii ɗum en jiiti ɗum kono enen so tawi neɗɗo yaltini morso tan au lieu ƴeewen wadde ɗum apprécié ƴeewen wadde ɗum appuyé kono mbatten ɗum ko critiqué en ƴeewat to telɓanta seeɗa en ƴeewat ɗo juumata seeɗa ko ɗum woni ko jaltinten en kewani yaltinde valeur en ubbat valeur o jaltinen les inconvénients c'est pas comme ça que ça fonctionne woni yidde neɗɗo ko yiɗande neɗɗo woni yidde neɗɗo ko yiɗorde neɗɗo yiɗande neɗɗo ɓamtare yiɗande neɗɗo gartam yiɗande neɗɗo réussite yiɗande neɗɗo fofof e nder carrière mum yiɗorde neɗɗo jidda neɗɗo eɓe yiɗi ɓe woni bandu men ɓe iwdi mum asko mum asli mum fina tawa mum eywa leñol mum ha e ko nandi hen wadde woto kuntodiren e nder koye men mboɗo yiɗi hunde yiyata ko mbawɗa fewna ɗum mboɗo añi hunde yiyata ko mbawɗa bonnen ɗum sa ndela ko mbawɗa hen deƴƴata kadi haala mbawɗa kafe no foti wadde koye maayo wona ni e barigal yara yarna bonɗum en eɗen gandi kay guɗannoɗo mere so tawi rewando esum majji toni ceeɓa so tawi neɗɗo no wuɗanno mere so tawi rewando esum majji toni ceeɓa voilà a haaliɗo hen an Abou Sy mi yiɗano yettade inde ko wayno Pawlish en exemple Pawlish biɗo kañum yimata neɗɗo yimata ko sipah en a faami yimata ko mbarokon en yimata ko kowoje en yimata ko ulluɗe en yimata ko leɗɗe en yimata ko potikola en yimata ko mangoje en e nder oɗon tuma en jii hande ko jogui ko 3 voiture walla 2 voiture e nder oɗon tuma eywa iPhone aji X max a faami walla iPhone 12 walla iPhone 11 nana jogui appartement mum ene wuuri hen ene wurni hen galle mumen ko hen heɓata buzz c'est comme ça ay leñol sene yaha yata yaadu koocal yahata ko yaadu ngorudi kala ko ari sagga hen il faut pas men ɗum ɗon leñol fulɓe woy tan wone leƴƴi goɗɗi ɗi mbayi ni ɗum noon leñol fof ɗayɓe gonat hen hangaɓe gonat hen ɓoccoɗe gonat hen fuyɓe gonat hen ƴoƴɓe gonat hen dañɓe nañ gonat hen wasɓe gonat hen fofof wonat e nder leñol ko ɗum tagui leñol sene yaha yahata yaadu ngorodi yahata ko yaadu koocal kala ko ari sagga hen ɗayɗo o ma ñalawma ɗayɓe ar taw ƴoƴɓe ngala ɗon place ñana hen ma woɗɗo heedani leñol ngol kangaɗo o ma ñalawma hangaɓe ar e nder oɗon tuma ñana hen ƴoƴƴo o walla ɗayɗo o ala ɗon place woɗo ɗo heedani hen leñol ngol
puyɗo ma ñalawma puynam ar ɗo ko puynam toɗɗi e nder oɗon tuma eywa jomumen tawa ɗo hangaɓe ɓe ƴoƴɓe ɓe la même c'est comme ça que ça fonctionne. goto fof ene jogui gueɗal goto fof ene jogui gueɗal hay bandi hen sahaji yimɓeɓe ne mbiya wonde jokkodirde e bandi waɗaka barke kono bandi wonɗo jokkodirta e mum wonɗo gonata e nder yolde bandiji so tawi tigui rigui ha joni mbaɗima kar walla paddimama e gantuma bandiji so tawi paddimama bandi mo won bandi goto mo ganduɗa hen so yimo heptinima omo wawi wadde feere ha cowa fittandu ma sababune makko. sababune makko il faut qu'on se dise la vérité kono enen eɗen jogui gueɗel gotel e nder oɗon tuma enen en ganda toon jo gandeten tan ko joftiɗo so neɗɗo ferguitima yani en ƴewata to ferguitiɗo ƴewten tan koto yani ɗo e nder oɗon tuma enen dal cikkren wonde e nder leƴƴi ɗi foof ene ɓuuri wonde noble hankanti kala ɓiɗɗo pullo ko wela foof ene wawi ittude fawa ɗum e nder leñol ngol ɗacciren noon mbiyen wonde aha hay sino ko puyɗo men hay sino ko kangaɗo men hay so boyi wota caƴƴanenemo laɓangal neɗɗo no boya puccu no boya mbabba no boya hay ulluno ene boya hay rawandu no boya kala ko boyi hen noon ene moƴƴi saƴƴanene laɓangal kono so hunde boyi sa saƴƴanenemo laɓangal tan sa reneke janggo jam ngabbata koye dow ma. C'est comme ça que ça fonctionne. Il faut pas men ɗum ɗon il faut ganden ɗum ɗon kala neɗɗo baɗɗo ko ala e lawol mbaɗen ɗum recadré artiri e place mum ne mbaɗirten leƴƴi goɗɗi recadré ni ko noon mbaɗirten leƴƴi miɗe recadré te aussi gaccen heedi heeda ha tengtina so tawi neɗɗo haali ko fotani haalde eɗen gandi ɗum ɗo o fotani ɗum haalde daroɗen mbiyen wonde o fotani ɗum haalde koto hay goto wonta hay goto défendre pourquoi kala mone woɓa ne woofa ala mo juumata woodi tan ko mo juulata wadde noon sa juumi yimɓe ɓe deftinte e lawol so goɗɗo juumi reftinmo e lawol c'est comme ça que ça fonctionne ala goɗɗum rien d'autre sa waɗani ɗum ɗon a waɗi goɗɗum ko naafigagal mbaɗɗa kadi so neɗɗo woni gongiyanki naafiginta ko c'est comme ça que ça fonctionne ala goɗɗum eyyi ko heddi ko noon bandiraɓe eɗen mbawi wonde ɗo ha wiyata eɗen kaala ko fewti e banggue leñol men nene ko sukuña ko ɓiɓɓe yimmo mbawi ɗum haaldude nene ko sukuña ko ɓiɓɓe yimmo mbawi ɗum haaldude hande so tawi eɗen kalda goonga ala ko fecci en so wonano kinɗe men ɗi pecciriɗen ni ƴettuɗen kinɗe men ɗe goto fof waɗi hinde mum comme ne leñol ni goto fof waɗi hinde mum ɗe ko kañum ɓuuri e nder leñol he c'est pas vrai wona gonga de wona gonga de ko nalanke o wi ko ɗum woni ko woodi dimo ala dimajo wodani dimago neɗɗo koye golle balle komi dimo jojo fof kattoɗa e newre ma mettoɗa ene nefni il faut qu'on se dise la vérité neɗɗo fof ko dimo hoore mum sa felitiɗo darade aɗa rimɗino hoore ma a rimɗat kadi hande hay goto suusa darade ene bakko e dow goɗɗo o ne tawno kala ko leñol gongol waɗata goɗɗo o nana waɗa ɗum e nder oɗon tuma hande wonɓe toroɓe Fuuta tawa ko wayluɓe France il faut qu'on se dise la vérité wonɓe subalɓe Fuuta a faami tawa so jeehi tigui rigui extérieur ko bindanuji gonata toon il faut qu'on se dise la vérité ko non woni no wori de ayi ko potti kintoɗa ɗo hen aɗa salono goɗɗo ko woni ko sa yeehi ma jab ko woni ko ha gona ko woni ko ɗum waɗi il faut pamen ɗum ɗon il faut ganden ɗum ɗon il faut kumpita ɗum ɗum ɗen te kadi kinɗe men ɗe mbaɗira e men ko ha mbawen yedde ha mbawen wurdude ha mbawen wondude ha mbawen haltidde ha mbawen jaggodirde jokkodirde ittodirde kumpa waddude masala ha ne gurduɗen wadde en mbawa wiide wonde ko tawɗen ko hen tan woni ko gabbituɗen ayi fina tawa ene waɗi ko moƴƴi ene waɗi ko moƴƴani kala fina tawa mo jaaɗa aadaji ene waɗi moƴƴude ene waɗi moƴƴude ene waɗi ɗo moƴƴani il faut qu'on se dise la vérité hande aduna o koko yulfidiri aadaji ene waɗi ko moƴƴi ene waɗi ko moƴƴani wonko tawɗen eɗen mbaɗi appliqué c'est pas bien ala fof ɗo winda e nder diine l'islam
ala fof ɗo winda e nder diine l'islam il faut ganden ɗum ɗon hande dente men kewɗe ko ƴettidirra cas joƴƴinira ɗum ndeng holko addanta ɗum ɗon wiide wonde o ko ɗum ɗo o fotani ardade mi o haysino ko kanko ɓuuri mi gandal ko lesa mo heedata c'est pas vrai holko tagi so tawi en jalti nokku men o tan en nattat ɓornade wutteji ɗi ɓondiɗen ɗi si en garti mbiyen eɗen mbaɗa yimɓe ɓe imposé e ko pinɗen tawɗen ko te eɗen gandi ko pinɗen tawɗen ko wonko foti jaggede wonko fotani en jaggede wonko ganduɗa ma rutinti en caggal kono watta en avancé ha e nder batuji he wonɓe gandanɗa horma ha joni nanna e noppi mumen wonde ko ngala konngol e nder batuji faut qu'on se dit la vérité hande won hay e nder batuji sa jooɗima e nder Fouta so tawi oɗon gandi Fouta très bien so batu jooɗima won hen ko gila e nder galleji men jinnaɓe men mbiyata ɗum sa yeehi woto haal hetto ne tawno minen somin jooɗi min gona haalannoɓe te so ɓeɗo kaali jab kono so ɓeɗo kaali yaade ɓeɗo kono wara yaade ɓeɗo jogoɗa neɗɗo jogoɗa sehil oɗon gandodiri e nder oɗon tuma ɗon ɗo gandodirɗo kon sehilaɓe ko on ɓiɓɓe yumma eywa ko on musidɓe ko on fofof eywa so tawi on woni ladde ko onon gondata ko onon baldata ko onon kirdata so tawi on garti tan hankadi wonti labbo fof e tunde mum goto fof anda goɗɗo son woni ladde noon ko on fofof so on garti e nder wuuro goto fof wayno anda goɗɗo ni ene wayno leydi hande e nder men won mawɓe nana Fouta eɓe moƴƴi ɗaccude Fouta ko gonga won mawɓe nana Fouta eɓe moƴƴi ɗaccude Fouta kono wona mawɓe nana Fouta kala ko bonni Fouta ko kamɓe bonni ɗum ko min wi sabu ɗum holno ɓiye arata ene jogui sehil mum ene jokkodiri e mum ene wonduno e mum anda ne gurdi ladde e nder on tuma so tawi a arti tan nanna e nafru mum ko gandanɗa hoorema ne jibine gañi so tawi a ummima ɓornima wuttima mbiya wonde ko galle kaari en paami an kay jooɗo an kay oɗo ko kañum foti arde ma kono a fotani arde mum woto ɗayno hoorema mbatanda renɗo ngo ko an ƴewata woto famɗino hoorema oɗo mamum bamum gadda histoire uji ɗi gandanɗa hoorema nanna ɗum e noppi ɓiye taw an won ko gandanɗa hoorema aɗa hersa yaltinde ɗum aɗa nantina ɗum goɗɗo taw janggo e jaam so tawi wonde ɓiye ɓerni haala joli hakkude mumen haalana ɗum ko gandanɗa hoorema ɓennino des siècles et des siècles et des siècles adda gañam tumago pourquoi bandiraɓe gonɗen koye 21e siècle gonɗen koye 21e siècle aduna o wonne yarata aduna o wonne sifori seɗen jiiɗi noon fondodirde balaɓe seɗen jiiɗi modde ɗemɗe goɗɗe mbasa modda en alay sago en jaadat e kesam hesamagu yaadude e kesam hesamagu noon fawaki wiide ya en gaccu ko tawnoɗen eɗen tawtawa woɗɓe ala ko joguiɗen ko ko ɗum kesɗinten mbaɗen ɗum moderniser c'est comme ça que ça fonctionne kadi ala fof ɗo winda e nder deftere wonde ko toroɗo o e toroɗo o ndesodirta cubballo e cubballo o ndesodirta maabo e maabo o ndesodirta walla dimowo e dimowo o ndesodir joni aɗa yiya ni wonde so tawi enen mbaɗen classé ko joyorimɓe e joye ñeñɓe e goto dimajo kinɗe keddiɗe ɗe koko gari ko ɗum ko mbaɗen classé joyorimɓe e joye ñeñɓe ñeñɓe ɓe aɗa yiya hen ni won hen ɓe gandanɗa hoorema jaɓata resodirde e nder koye men ñeñɓe ɓe wonɓe jaɓata resodirde e nder koye men won ko catégoriquement waɗi par ce que won hen so tawi a dartoyi ɗumen mbima ɗo wona on a wona pasam ko noon wayi hay rimɓe ɓe wona rimɓe ɓe wiyeteɓe ko rimɓe ɓe e nder ɗum tuma won hen ɓe gandanɗa hoore ma won hen ɓe gandanɗa hoore ma jaɓata resodirde e koye men par ce que won hen mbiyata gode ko catégoriquement minen ko minen ɓuuri ɓe ko ɓe ndewa men ko ɓe ndewa ko ɓe ndewa men joyo rimɓe ɓe kamɓe fof poti koɓe ñiiƴe bamɗi joyo ñeñɓe kamɓe fof poti koɓe ñiiƴe bamɗi kamɓe poti ñiiƴe bamɗe ko kañumen poti paamen ɗum ɗon paamen ɗum ɗon acca awu donc sielque c'est vrai kay aɗa andi so tawi mboɗo wonde hadara tan ko c'est comme ça mais alhamdulillah ne mbaɗɗa kam rectifié quoi aɗa andi mi wona touba komi ɓiɗɗo pullo
kadi fulfulde nde wowi e ɗemgal ngal ko ɗum tagi en mbawa hay wadde prononcé yoga e konngudi kadi holko tagi so tawi neɗɗo haali pular o telɓi e nder pular o reftintake e lawol kono sa haali français a telɓi tan jiyata ko goto fof yiiɗo reftindema e lawol ɗum ko wonde complexe pular ene waɗi celluka ene waɗi ñawka so tawi neɗɗo haali ko ñawi yo wi wonde ko haali ko ñawi kono so tawi neɗɗo haali pular haali ko ñawi tan haali ko ñawi tan haali ko ñawi tan ɗaccete ɓenna kono so tawi a haali e français a haali e anglais walla a haali e ɗemɗe goɗɗe ɗe wonno ko ɗum mbaɗɗen favorisé a ñawni tan ɗon e ɗon fat ɓe deftinma e lawol voilà Verati mi salminima mi jurimama mi nani ko kalɗa ko kadi mami haalane gueɗel gotel ay masalaha aɗa andi holno jogoto valeur masalaha jogoto valeur kono gonga ardi masalaha rewi hen kala ne gardinɗa masalaha e gonga gonga wontat fenade te gonga kala ne watta fenade sa renaki yimɓe ɓe gurata e gonga gurata tan koye fenade enen hande ken sukaɓe ko enen gontata mawɓe te ko mawɓe ɓe tawɗen ɗo sa tawi bande ne kirsa won ñeddowo noon fulɓe mbi sa tawi bande ne kirsa won ñeddowo wadde noon so tawi en kalani caɗele men e saqqede men hande yoga e men foof en aɗani ko kalami ko haqiqa won galleji nanɗo so tawi so tawi ɓiɓɓe mabɓe gummima ga hen no kooti ko jikkuji ɗi ɓe jikkiɗi ko ɗin ɓe mbaɗata e ɓiɓɓe mabɓe o galle a fotani yaade ɗum o galle nokkantake jeygol ɓeɗo wona yaadiɓe ma wat très attention ne tawno bamma e bammum oɗo meeɗi habde meeɗi waddude c'est comme ça que ça fonctionne il faut paamen ɗum ɗon calsalo Salif mbiɗa ko anne harawi bisimilla ma min kam so tawi mi nehaki mboɗo weɓinede so tawi mi nehaki mboɗo weɓinede voilà ko ɗum woni ko jiɗɗen haalde ɗum ɗon ko yidde tan wasiyade yimɓeɓe ko yidde andinde yimɓeɓe wonde doole lingu ko ndiyam kadi ko dental pooli jeeyi yiidango te kala ko yiyanaki hulantaki ɗum noon tinnodiren e nder koye men ballodiren e nder koye men jiɗodiren e nder koye men kadi laaɓodiren deedi e nder koye men mbasen funtodirde e nder koye men ne tawno wonmo ne jamna jawdi mum wona horsinde ɗum ko ha fayna ɗum dañane ñamri ɗum wonmo ene jamna jawdi mum wona horsinde ɗum ko ha fayna ɗum ha dañane ñamri ɗum ñiire ene ranni no wi tal kono taari ɗum ko ƴiƴam ne tawno ko ɗakkude taari ɗum wonmo ne jalanma cikka ko giɗo ma taw ko ƴakko e heñere ma siriƴƴa wonmo cikkata ko gaño ma taw ko kañum woni giɗo ma wadde noon ngam ganda giɗo ma ganda gaño ma alay sago ko ma kalda e mum kaltida e mum kono noon so yimɓe gondi jewtitta ɓe cuusodirta so ɓe cuusodirani ko sikki wonata ɗon te kala ɗo sikki woni ko gañgu heewi wonde ɗon ne tawno moni kala ne sikka goɗɗo ko gaño kalden kaltiden jiɗodiren jaggodiren jokkodiren guittodiren kumpa mbadden juuɗe e fawndu mbawen yoltude hujjaji leñol men te aussi mboɗo wasiyo bandiraɓam waɗoɓe direct uji ɓe so tawi neɗɗo woni kaldowo e yimɓe o muñat ɓe kaldataɓe kamɓe fof ɓe nandani jikkuji ɓe mbiyata ko kalta ko no fewi ɓe mbiyata ko kalta ko waɗa ko barke ɓe ƴettuma hen ɓe mantuma hen c'est comme ça que ça fonctionne kono so tawi tan wonti wonde eɗen kaala eɗen mbawa wadde contrôler tout message uji dewoji ɗo hendi e nder on tuma e koko weeli en ko tan ko ɗum woni ko jiyeten hen en jiya so tawi en jiyen ko metti en tan sen ndenaki ni bon ko wonno e koye men ko fo yahata laaɓa par ce que jittanon ko jabade joomum sen ndenaki hay hunde ala ko mbawɗen humnude par ce que en jii yimɓe woɗɓe ne mbaɗɗo direct uji ene ƴetteɗo hen kono hatta mbaɗat concentré e sujet mo gaddi o jaltata hen ɗum waɗi noon kala ne neɗɗo dari ene woodi bonnanoɓe ɓe ɗum waɗi noon so tawi en mbattani wadde direct plus de milliers de personnes ene mbaɗa en suivre e nder milliers de personnes ɓeene ƴetto ɓeene kuuɗa ɓeene mbiya n'importe quel quoi paamen wonde hay nokku en jettaki taw
hay nokku en jettaki enen fof eɗen gondi ɗo hen e nder réseau sociaux won woɗoɓe ɗo direct so tawi jalti en ron ɗum hade mumen haalde taw ko dañi 1500 2000 vues yeɓoɓe ɗumen taw ko en direct kono bon hande ɓurɗo men hewde yeɓoɓe fof ko dañƴo 117 so heewi 150 so heewi 200 faami non on beltanama ɓuranmi wadde insisté ko tinnoɗen e nalankoɓe men tinnoɗen e jaydiyankoɓe men tinnoɗen e gendiyankoɓe men kadi il faut pas men gueɗol gotel an jeeɓomi o ka gendiyanke gendiyankagal wona tan e garɗinde kongi e windude defte e yuɓɓinde jime wona ɗum tan woni gendiyankagal won goɗɗum ɗum namdi ko jiiɗa e ɗum ɗo il faut pas men ɗum ɗon so tawi haala fulfulde nde ne haale so tawi ko ɓamtata pulago ene haale an aɗa heeɗi aɗa yeeɓa hay sinno ka ɓendinani ko haalte kono wonma intéressé hay so waɗanima intéressé aɗa waɗa ɗum suivre ka gendiyanke ne tawno won ko gaccuɗa e nder réseaux sociaux kala ɗo neɗɗo tourni ko yiɗi yiide fof yiyat aɗa ndaara par ce que firti wonde ko darata ko aɗa heeɓa hen jencude hay sinno ko seeɗa Kadia Dabo debbo pullaɗo lamɗam présidente Save Africa neɗɗo mo gandanɗa hoorema vraiment liggotoɗo less te ene liggono pulago ene liggono ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni ɓe juuɗe men jettaki keeceji mumen ene doga e social hunde junde eywa ha hande waɗi collaboré e association titonde leñol fulɓe neldi ɗumen kono wiya contenaire inchallah en mbaɗi batu bientôt men mbaɗum distribué ɗo hen e nder leydi men Sénégal so Allahu lamɗo jaaɓi e min mbiya tan yo Allah junnu balɗe ma moƴƴina battane ma nde tawno wona haala ma golloto golle ko golle ma golloto haala ne mbimi ceerno Hamidou Yero Banni voilà par ce que so tawi neɗɗo ari debbo nafani ɓe mbi hanino ko gorko arno hay sino gorko arno wonto ko jogo paɗi jijuki en c'est très important aussi yimɓe ɓe ganda ɗum wadde noon leñol wona gendiyankoɓe tan ɓamtata ɗum hayɓe gona gendiyankoɓe ɓe eɓe jogui koɓe mbawata addude e nder leñol ngol beele leñol ngol no wawa ɓamtade ɗum noon on beltanama on mbeytanama on ñaganama wallay Alassane Sow ka gendiyanke de woto hay goto funti hay sinno a wawa windude e pular hay sinno wonde a wawa sawtinde eywa a wawa haalde pular luggu ka gendiyanke woto hay goto itte hen Mohamed Sall ñamo ñebbe mi salminima mi jurimama gendiyankagal koye jogade fimde tan fimde woni gendiyankagal enen noon fulɓe manki en ko fimde kala ko jagguɗa so ala fimde hay nokku a yahata sa jaggi ceerno fimde nde ardaki hay nokku yahata sa jaggi golle fimde nde ardaki hay nokku yahata a faami kala mo hay soko debbo sa jaggi fimde ala ɗon hay nokku yahata ɗum noon jogoɗen fimdeji moƴƴi anniyaji moƴƴi e nder koye men mbawen yoltude hujjaji men c'est comme ça que ça fonctionne eɗen jetta Allah noon eɗen jetta o mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Tidiane Diallo no roken fartange wawde tigui rigui ha joni nadde ɗo e sengo makko eɗen mbaɗɗo direct kono noon inchallah en mbayrata ɗo so Allahu lamɗo jaaɓi jo e jo foof mais en mbatt hono ni kadi tinnoɗen e vidéo ji ɗi o waɗata partagé ɗi goto e mon foof yo ɓennin ɗum goto e mon foof yo ɓennin ɗum e nder mir mum vidéo ji ɗi ko vidéo ji pulago vidéo ji ɗi ene kaɗa sukaɓe men moɗede pine janane ene kaɗa sukaɓe men moɗede e ɗemɗe janane saabu ɗum hande koye oɗo réseaux sociaux mbawaten profitde ha jalɗinen fina tawa men ha sukaɓe men mbaso yoolade e ɗemɗe janane mbaso yoolade e pine janane en ngala téléji ɗi woɗɓe ɗe jogori téléji ni en ngala radio ji ni woɗɓe ɓe jogori radio ji ni enen gandi kamɓe radio ji mabɓe ene keɗe ha Fuuta téléji mabɓe ene jeeɓe ha Fuuta enen en ngala ɗum ɗon hande noon sukaɓe men hewɓe koye téléji ɗi nehi sukaɓe men hewɓe koye radio ji ɗi nehi sukaɓe men hewɓe koye réseaux sociaux ji ɗi nehi aɗa yiya neɗɗo jibine Fuuta meeɗa arde ga henna e Dakar tawa haaldata olof kono jibinaɗo ɗo haaldata olof ni ɗum noon oɗon gandi ko waɗata ɗum film aji mabɓe ɗi oɗon gandi ko waɗata ɗum débat ji mabɓe ɗi
oɗon gandi ko waɗata hollirde culture maɓɓe e nder téléji maɓɓe ɗi ne tawno hande ko ɗum tagui mi wiide ne téléji ɗi kuɓɓirte e nder galleji ɗi ni ko noon ɗi kuɓɓirte galleji ɗi ne téléji ɗi kuɓɓirte e galleji ɗi ko noon ɗi kuɓɓirta galleji ɗi ne tawno hande gonɗen koye zamanu kesso kadi koye wattande jamanu gonɗen neɗɗo no uddo e nder suudu mum taw haaldata koye gonɗo États-Unis d'Amérique walla haaldata koye gonɗo France neɗɗo no uddo e nder suudu mum wasa yaltude taw nana heɓa dahamme e nder suudu he taw wonmo haaldata kañumne ene heɓa hen dahamme e nder suudu he wadde noon wona ɓiɗɗo joɗade e nder suudu tan woni wonde o hisi walla o nehima nedi moƴƴiri ala jinnaɓe ɓe yoɓe ɓaddoto sukaɓe ɓe ɓe jewtida e mumen ɓe kaltida e mumen c'est comme ça que ça fonctionne seɗen jiiɗi sukaɓe ɓe netono hen seɗen jiiɗi sukaɓe ɓe tigui rigui janggo e jaam so tawi en donkitiɓe mbawa heɓɓade ne tawno kala ko heblana ko hunde wawa heɓɓade hunde eɗen mbiya so tawi doole donki yo doole keɓɓo kono min mbimi ko so tawi doole mbawi yo doole goɗe keble so tawi bawnoɗe ɗo donki keblaɗe keɓɓo ɗum noon tinnoɗen e nder koye men tinnodiren e nder koye men kala e mon noon julɗo ñaagui yo ñaago en dañde ardiɓe leñol fulɓe ne sohli ardiɓe leñol fulɓe joguiɗen ko laaci kono en ngala hoore laaci ki ne moƴƴi kono hoore nde moƴƴani mboɗo sikki noon kala ko ala hoore jogui laaci yahata ko yaadu gumɗo so tawi ɗo ka tan andora ɗo fayi rewat yadana naata e gaska ko ala hoore noon mboɗo sikki yata ɗum noon mi salmini on mi juurima on mi ñaguirima on gueɗe moƴƴere mi salmini on onde ko takki on ko taari on kala bon min mi wona guendiyanke min komi simple animateur heddoro noon mboɗo yiɗi leñol ngol min mi wona guendiyanke min mi janggani pular il faut pamon ɗum ɗon mi janggani pular de min mi janggani pular min hande kala ko dañmi e pular dañmi ɗum koye mamam ene wiye penda bojel samba ere jeeya ko jaabo ɗo ene yiɗi men horsinimi ko kañum nehimi konnguli ɗi kalanmi ɗi fof koye mum ƴettumi à part ça allah e wonde moƴƴo gendi hakkille wi ko neɗɗo woni mo softata jangde ɓennata saabu duɗe guddata ko ɗum tagui aduno e hoori mum ko jangde neɗɗo no wawi jangude ko neɗɗo woni mo softata jangde ɓennata saabu duɗe guddata ne tawno aduno e hoori mum ko jangde kala mo yiɗi jangude hen janggat janguɗen noon e gendi hakkille janguɗen e gendi hakkille ko ɗum tagui noon ko heewi eɗen kumpiti e leñol he kadi ko heewi eɗen jiiɗa haalde e nder leñol he kono noon avant keɗen jalta eɗen kaala alay saago woɗoɓe disniɗen c'est comme ça que ça fonctionne kono noon sen calima ɓoƴƴude ɗuure he lartoɗen ɗum mbaɗen hen ha joni alcool ɗuure nde wonta sellute layat eɗen gandi caɗele men en kangaka eɗen gandi caɗele men en kangaka caɗele men ɗe en kalata ɗum e radio ji he en kalata ɗum e téléji ɗi e nder ɗum duma wonata tan koye muurede less kalen caɗele men eɗen gandi caɗele men enen foof eɗen gandi ko teppi leñol ngol ko mawni kinare nde teppi leñol ngol ko min teppi leñol ngol ko kongu ko ɗum woni caɗele men enen fulɓe en ƴoƴ ha mbiɗen kererere neɗɗo no foti ƴoƴde kono kererere jilli kaaɗi par ce que moni kala mbiyata wonde ko ambudum ƴoƴde wona noon yarata neɗɗo ƴoƴ kono kererere neɗɗo jaɓat funtede funta hen c'est comme ça que ça fonctionne kono sa jaɓani funtede a jaɓata ardede sa jaɓani ardede wonɗo ganduɗa ma wawa ardade ɗon hoorema alay sago ma gardeɗa il faut pas men ɗo e ko heddi ko noon bandiraɓe woto hay goto men hul critique ay sa yi en jettaki ɗo poɗɗen yettade goto tan eɗen huli critique sa huli critique a wawa yettade ɗo poɗɗa yettade ɗo ɗum noon neɗɗo foof kulɗo critique pour o wawa wadde atteindre objectif makko ko caɗele wonata woto kulen critique hewɓe men kuli critique woto kulen critique jaɓen wadde affronté critique ne mbawen ɓamtade ne poɗɗen ɓamtarade ni kono sen jaɓani wadde affronté critique hay nokku ala ɗo jahren kala men critique aɗo wiyane maaye non wona ɗon min de ko neɗɗo wela fo yo wi ko neɗɗo wela fo yo haal kono noon yomi eto ko neɗɗo o haalata ko wasa yiyede am c'est comme ça ala goɗɗum
ñaagoɗen sellu sellu kay ko kañum gañi sellu kay ko ɓooyi gañade sellu koko ɓooyi gañade ɗum noon eɗen mbiya tan vraiment koreji men wonɓe toon to Guinée yo Allah rokkuɓe fartange maɓɓe moɓe jiɗɗi o kadi Allah rokkaɓe polgu nde tawno ko Allah jogui foof ko Allah wawi foof ko Allah hattani foof kanko woni joom baɗe e joom bawɗe kala laamiɗo ko kanko itte laamu makko rokkuma kala towɗo ko kanko itte towde makko rokkuma kala darjuɗo ko Allah itte daraja mum tottuma wadde noon so gayni hunde a wi fotani gayta sa renaki o momtete ne tawno so Allah diidi a momti o diiti a momti o diiti a momti sa renaki o momtere o diida eyyi sa renaki o momtere o diida ɗum noon vraiment mi weltini moon ha woni gonga e gonga mi weytini moon mi ñaagini moon guena moƴƴere mi salmini wonone ko takki on ko taari on kala mi salmini kala ko calmin ɗon so tawi won ko tata hen gandon ko min mo anda haydara anda sene jogori andude haydara kono sikki mo andu haydara ne tawno kala mo takke moon takkitta ko tawla ko takke mum tigui so tawi ko yiɓi en gandon ko gueno goto mo sénare wodani mbaɗo ne weela ene welda ene welira te watta so wona ɓuural ne haadirta ni henna kadi fulɓe ne kewiɗo gosoraɗo serta e lawdi eyyi kala mone dañi kone haali haalat eyyi mo sali haalanede foof salato wadde te aduna ko waɗi waɗi e haali woni hen golle gaddo tan haala ko watti ko haalede kono kala ko jiiɗa welde e yurminade wiide ko meeɗi yettere ko natti ko moƴƴi koko simtete ko boni koko simtete ko bonani moƴƴani koko simtete ala ko simtetake e nder nduɗo duniyaru mi weltini moon on jarama ha gongol konngol wonta gongol inchallah lawol gongol eɗen ñaago mbajjire bawɗum wasoro ɗum bongol